شكرا فتبارك الله الحمد لله. السلام عليكم بندرا بمصيبة دوبي ونشامنا ونجورا مكده ونجتام ونمنا أستاذ الفجر الله يتخين. شكرا فتبارك الله الحمد لله. أنا غيري هندنا تندي لو كاركندو ما شاء الله الحمد لله. شكرا فتبارك الله الحمد لله. شكرا فتبارك الله الحمد لله. أدوني جو كارك أستاذ الفجر الله يتخين. إمشوا بعد فايدة هندنا كدوني جو كارك هي. شكرا فتبارك الله الحمد لله. ما شاء الله. ستايو ناني أستاذ الفجر الله يتخين. بدا عندي هكذا لازم منذ ترونا كده إمشوا عاد من دي بنوني. ما شاء الله شكرا. ناتي لورو كاركندو ناتي ريدوم جام يكسال يا الله هو كيان تبعد ماي دمايرو إن شاء الله. ديسان كل لورو مجرى لورو يرمويند كل لورو بامتاري كده كل لورو دنيا كل لورو كده سفر كو سفر نندكو ما شاء الله شكرا فتبارك الله الحمد لله. دمنون ندو كلا تووني أنا وابي واتو ده حكي لمون لورو كارك نيوني كورا نبودا هورندني ما شاء الله على تابلاغال خنا إبراهيم كان كاتان تلينيو لين كو تابلي بي بانغي كورك تشوسا كورك كومبا جالي لين جابي هورد شكرا فتبارك الله. كورك ورتا شكرا كورك صفرا كورك هقان ماكو تشلا هقان ماكو بامتار هقان ماكو جود بال ما شاء الله يدور ما شاء الله صار رمضان ما شاء الله شكرا فتبارك الله الحمد لله. ni wala en gari en jewto do non ko yo yimbe be belto kono wona yo yimbe be kutoro dum no jewtirten ni ma sha Allah en wada moyen de seza shukran fatabaraka alhamdulillah. jewteten ko yo yimbe be belto yo jewtu yo beltoro kolka ka ma sha Allah dum do woni kejjay emission kejjay o ko Ustaz Alpha Gelay taxañu ngandulon e kala saha garano won do shukran fatabaraka alhamdulillah mashallah shukran fatabaraka. ni woni joni o nataten premier korka holko kumtota premier korka sa yidi humtade anani de kumtari ma ndi de lawol jewata ko ndiyam ngulda anani jewa dum woni laaj jeego bada dum en der heen jewa pooba guna ha dig bada dum heen jewa saseji didi nyomo bada dum heen shukran ni woni jaa mashallah sa humturimo dum so yidi ni mbasa walde nyamdu wala walde yarde janguma hor tawa tampata mashallah shukran fatabaraka alhamdulillah. ni woni ndiyam nguldam ngulam guttu ngulam dam ndiyam nguldam sa hutorodam taw non hadam jilli dum woni kobun koba sa waddi hen koba anani de ni woni koborun koban kopradin koborun koba sa nani koppa amrik yatti koy koba shukran koppa amrik ko nanta dum ko koy kobari mashallah fatabaraka alhamdulillah. ni woni tawar wadi hen laajan lacculun lacca laayaran laajan tulun lakkirin baja laaj to jiita do kadi to ganduda laajan laajade koy dum addi laaj neddo nyaamanno dum ha boyi tan jiida o fuddi watu laajade wala ni woni laajade yalti don laccan laccirini kadi ko don yalti shukran laajidi lacciri mashallah gandal gal ni nen do mashallah shukran fatabaraka alhamdulillah. ni woni sa wadi hen laajan laccan laaja lajiri dum laccan laaja
woni kumtoɗa ni woni kumtade moƴƴi jammo o woto wawi ñamde jammo o woto wawi yarde massa fatabarikalla alhamdulillah shukran ustaz Alpha Galaye taxañ masha shukran shukran fatabarikalla alhamdulillah ndeysaan goram ko musidɓe men wiyete ko ka Moussa Sané o woni ko leydi Gambie ndeysaan message mami ar hen namdal ma so Allah jaɓi sukkuren fete barikal alhamdulillah ma en gada namdal makko sukkuren fete barikal alhamdulillah laccun mbata lajaran lajirin mbaa laaj to jiita ɗo idi awede koye leydi gotiri hendi wiye Hong Kong noon ko innira ko président mumen Hong Kong président wiyete Hong Kong o ari to jibinaɗo o mawni ɗo ɗon nde o jibina wiyama hankanin taade ko président yo ɗon wiye Hong Kong kanko Hong Kong o innira ndi ɗon leydi joni noon ɓe gatti ñamde laaji eɓe ndefa ɗumen ko ɗon laaji yalti shukran fatabarikalla alhamdulillah ni woni laaji sari jiyata laaj jogui tan kañum jogui nden ɓayre ene waɗe macaron ene waɗe e vinaigre tan ɓolɓol tan mbaɗa hen laaj anani tan jiiga tan hankkadi a yara aɗa yara ɗum hay soko ñalawma sa yari korko ma bonande shukran fatabarikalla vinaigre ay laaj masallah shukran fatabarikalla hade goto ɗum toon machallah alhamdulillah ni woni jara ene yaha kadi ɗum ko ganduɗa kañum woni maaro e tew ene yaha ɗum ko ganduɗa kañum woni liɗɗi tan taw cahaɗi firir tan moƴƴina ha moƴƴi tan adde machallah shukran Boubel Jackson almudu men on ndeysan min calminima no feewi no feewi calminima no feewi shukran fete barikalla alhamdulillah Boubel Jackson machallah shukran ndeysan laaj no heewi nafoore Boubel sa yi o wayini no fooƴini o hutora he laaj so hutorima laaj o ɓuttiɗat hano foti ɓuttiɗiri ni hano yiɗiri ni laaj ko ɓuttiɗinta neɗɗo ko massa shukran fatabarikalla alhamdulillah masha shukran ndeysan ka Moussa Sané namdinomo en ɗo joni o wi wonde kanko o hoyɗi omo yari ndiyam ndele korko makko boni shukran nde o hoyɗi nde so tawi ko ñalawma o hoyɗi omo yari ndiyam so ummima o yarani ndiyam korko makko boni so ummi nde o foti diyande ko pot o yara hen seeɗa so wona ɗum korko makko moƴƴata ka Moussa Sané so tawi a waɗirani noon korko ma boni korko mo meɗɗo yiiden boni korko meɗɗa haaldude boni korko mo mbaɗɗa message boni korko mbaɗɗomo message boni korko mo coonoɗa crédit mbaɗɗa WhatsApp boni korko mo ganduɗa on jeynoɗo on crédit o yeyma crédit o korko mum boni shukran fatabarikalla alhamdulillah machallah shukran mataw bandiraɓe musidɓe ko ɗon mbaynortoɗen kadi ha janggo so Allah jaɓi inchallah shukran fatabarikalla alhamdulillah mahaja shukran masallah shukran alhamdulillah shukran